assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men ɗimmire wonande yiɗɓe janngude ko fati e alkule men arabɗe, ñaguinoɓe yo balle mbawa yiide limtongo. En jangguino hen karfeje 4 woni abajada janganoɗo. En jangguino abajada ko ni windirte. Abajada ko ni windirte. Alif ba jorɗo ja cewɗo del ɗum jangano. Joni noon hande oɗon dewna hen hawaza. Ay hawaza ko ni windirte e haɗaya. Haɗaya ko ni windirte. Hande eɗen janga karfeje 6 hande. Nde wonno mi wino on mbarana min ko jangde codol, jangde yawnde, jawa yiide limtongo. Seɗen jangguinoya aroɓeɓe mbawa yaadude e mabɓe. Nden noon ha mawɗo oɗo andu mi hollinoma alif jowiɗo, alif taƴƴo, tiguinte. Mi hollinoma jubru ba e ba jorɗo, wona jubru ba jorɗo. Mi hollinoma ja tongu, ja cewɗo piccuɗo, wona ja cewɗo piccuɗo, ja tongu piccuɗo. Mi hollinoma del. Ɗum jangunoɗa. Hande noon ummini en ko oɗo ha mawɗo e wowtaƴƴo zeyyin. Wadde paama oɗo zeyyin e oɗa ngal ɗakoyngal e o del mbaylotako. Zeyyin ko ni woni zeyyin so adima hakkunde sara kañum seridima. Ay zeyyin waylotako. No del wano ni del waylotako. ɗakoyngal ɗum ɗo ay ɗeɗo 4 ɗeɗo koye mbaylotako mukko ni hembinirte. Woni oɗo del o moni, oɗo zeyyin o moni, ɗakoyngal nani. Kono ha mawɗo noon e waylo, ona waylo. Wadde joni noon oɗo so adima windirma nani ha mawɗo, hakkunde bindol ha mawɗo wattidima mbiya ha saqiru, alama wondi ha saqiru. Oɗo wutan ko wow so adima, walla hakkunde wow so woni sara mbaɗanamo ni ha gasa mbaɗa ni, nani o woni sara bindol alama wondi hay goto mbaɗanamo ni, ko gotum fof ko wow tan wonɗon. Oɗo zeyyin o moni, oɗo ha tongu woni oɗo tan ono wano ni ko gotum. Wadde o moni, wadde mbaɗani. Ay ɗo o toɓɓata tan mbiyama ɗo ha tongu, ha cewɗo piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ay oɗo mbaɗanamo ni foton kanko wonɗo jubriya adima hakkunde jubriya sara yanara alama o wondi yanara so wayni waɗi ni yorit. Joni noon tawɗen paami alif ba jorɗo ja cewɗo del ɗum jangano. Hande ko ha mawɗo
wowtaƴƴo zeyyin haa tongu ɗakoyngal yanara. ɗum ɗo tan woni ko janguɗen taw hoto jiiɓi haqqille ma o woɗɗoya donka andu ko kalanmi ko jahanmi. ɗum ɗo jangunoɗa ɗum wonno windande ma goo ɗimmere nde ko ɗum ɗo janguɗa nani. hande janguɗa ko haa mawɗo wowtaƴƴo zeyyin haa tongu ɗakoyngal yanara. hawaza ɗo haaɗi, haɗaya ko ɗo haaɗi, abajada ko ɗo haaɗi, abajada nani, hawaza haɗaya. awa hawlanoma abajada hawaza haɗaya wona oɗo alif o moni kanko woni ɗum ɗo. ayi oɗo ba o moni, ayi oɗo dal o moni, oɗo he o moni, ayi oɗo wa o moni, ayi o moni wona ayi oɗo ɗa o moni wona ayi oɗo ya oɗo ha o moni, ayi oɗo ja o monɗo, ayi oɗo dal o moni, oɗo ya o moni. fof ko ya wiyete ni foti heewani mbasa jimde haqqille ma o addanma goɗɗum. andu tan alif ba jubur ba ja cewɗo del, andu ha mawɗo wowtaƴƴo zeyyin, andu ha tongu ɗakoyngal yanara. windandema goo alif jubur ba ja cewɗo del, ɗimmere ha mawɗo wowtaƴƴo zeyyin ha tongu ɗakoyngal yanara. ɗo so adima hakkunde sara woni ɗo alif jowiɗo taƴƴo tiginta, jubur ba bajorɗo bajorɗo, ja tongu ja cewɗo yate piccuɗo del wona he mawɗo so adima hakkunde ha mawɗo wattande bindol ha saqiru, wow so adima hakkunde sara so serindima, wowtaƴƴo wow ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha to piccuɗo so adima hakkunde sara so serindima. jubriya so adima ni wiyete hakkunde jubriya sara bindol wimo yanara, walamo wondi yanara. so waɗini fayi ga yorit fof ko jubriya won ɗon. on paami ɗon. joni noon tawde en paami ɓeɗo mbaylatako del wayltako, zeyyin wayltako, ɗakoyngal wayltako. joni noon garen momten ɗum mbaɗen tongode wootere hadama jiiɓade taw heewani cikka ene heewi ganda e hoorema wona jangdema leeli taw ɗo fonno rewde yaawa ɗon gaccuɗa laawol muɗum mbiya ko min taw ko an nani bisimilla. joni waɗanma noon ɗo paamata tan laawol gotol taw a tampinta jangguinowo an janggo a tampata wona en nandiri en pamodiri. ayi alif bajorɗo jatongu piccuɗo del he mawɗo wow zeyyin ha tongu piccuɗo ɗakoyngal yanara. ɗum ɗo tan janguɗa ari ardi ɗo jarta e jangde ma a jangino abajada ɗo hanno ɗum wiyete hawaza ɗo haaɗi, haɗaya ko ɗo haaɗi. nden noon en kollirino
wonde allif heewani ko ɗo tan haaɗi hoto jiib haqqille ma ɗum ɗo allif jeyi nani ari ardi ba ɗum ɗo tan jeyi hoto jiib haqqille ma o ɗo tan ba jeyi ko windete e heewde ɗo haaɗi ja ko ɗo haaɗi ɗum ɗo jeyi e ja ɗum jeyi hoto woɗɗi haqqille ma o jiiɓoɗa del hoto woɗɗi haqqille ma o ko ni tan wayi del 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 ɗo janngunoɗa windandema adine ko ɗo hanno ɗimmere nde hande janggaten nden ne koloɗa no wayata ɗum ɗo wonno ɗi windandema goo ɗo hanno ɗimmere noon ko hawasa jannguɗa wadde ha mawɗo so adima hakkunde bindol sara bindol o serindima ni foti ari ardi rewi hen ko wowma wow so woni sara mbaɗamo ni ha gayna wiyawo taƴƴo walla wow ɗo wow haaɗi ko jangate e wow andu gasi ko jangate e he ɗo haaɗi gasi nani zeyyin ko zeyyin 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 nani toɓɓa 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 ari ardi ɗo zeyyin haaɗi ko jangate hen so adima hakkude sara wonayi ɗum woni ha wa za garana haɗayema haɗaya o kañum jogiti ha tongu ha cewɗo piccuɗo e ha tongu piccuɗo ko gotum ɗo toɓɓata ɗo ne ko ɗo hama haaɗi hoto jiiɓi haqqille ma o nani nani o rewi hen ɗakoyngal ngara mbaɗa ɗakoyngal ay ɗakoyngal ay ɗakoyngal ay timminayi mbaɗani ɗum ɗakoyngal ni wayi so adima hakkude sara ɗo haaɗi ngarana oɗo yawo on so adima ko ni windirte jubriya hakkunde bindol jubriya sara bindol mbaɗani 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 wona yanara mbaɗani yanara mbaɗani payaga yorit fof so renndi tan anndu ko jubriya tan woni ɗon ni foti tongiɗo jubriya so adima hakkunde bindol jubriya sara bindol yo wiya yanara hatta o tan wonɗo yanara oto wonɗo yorit gotum jubriya yanara yorit fof gotum joni noon oɗo kañum woni a oɗo kañum woni ba oɗo kañum woni ja oɗo kañum woni dal gasi oɗo kañum woni ni ha oɗo kañum woni wa oɗo kañum woni ni za oɗo ha joni ko ha tan ko ha tongu tan wonɗum woni ha tan ko gotum nani oɗo ko ɗa koyngal ay ɗa nani oɗo woni ya gasi ari ardi ɓeɗo fof ko ya ɓeɗo fof ko ɗa ɓeɗo fof ko ha ɗum ɗo fof ko he nani ɓeɗo fof ko wa ɓeɗo fof ko za ɓeɗo fof ko a ɓeɗo fof ko ɗa ko ba ɓeɗo fof so rendi ko ja ɓeɗo fof ni ko da wadde ɗo woni windande goo ɗimmere nde ɗum ɗo fof so rendi ene wiye windande ɗimmere ɗum ɗo on paami joni noon windande men nani hoto jiiɓoɗen hen saka eɗen nganoya nani allif ba jorɗo jatongu peccuɗo del he mawɗo wow zeyyin ha tongu peccuɗo ɗa koyngal yanara ɗum woni jangde nde ga noon ko jangguindema so wayini ene wiye allif so wayini allif joɓiɗo so wayini allif taƴƴo so wayini tegginte ɗo ko jangguindema so wayini jubru ba so wayini jubru ba so wayini ba jorɗo so wayini ba jorɗo ɗo ko jangguindema tan ja tongu ja cewɗo ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗayi
ɗo ko del ɗo windende adine nde hande noon ko ɗum janngata ɗimmere nde ko jeegom a jangi ha mawɗo ha saqiru ɗum ɗo haaɗi woton ko ha mawɗo ha saqiru gasi so adima wayani hakkunde wayani sara wayani so serni wayani fof ko ha tan woni ha mawɗo ɗon wow taƴƴo wow so adima hakkunde sara noon waɗani ha gasi waɗani oɗo ko alif taƴƴo o ko wow taƴƴo o ko alif wiya taƴƴo o ko wow wiya taƴƴo zayyin ɗo ko ha wiya tongu ɗo ko ha tongu wiya piccuɗo ɗo ko ha wiya cewɗo ɗo ko ha cewɗo wiya piccuɗo deke o woni o ha tongu piccuɗo ha cewɗo ha piccuɗo so adima yowani hakkunde wayani sara wayani alama wondi wayani ɗa koyngal o noon so adima yo waɗeni wiye jubri ya hakkunde bindol e wani wiye jubri ya so woni e sara bindol o wayatani yo watu ni wiye waɗani wona yanara o ɓolo waɗani yanara ga noon waɗani fayani no ara benciɗi ni waɗani kadi watta ni ya yorit allo mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗon janngon ɗigga mbason jiiɓade hande en jangguino allif ba jorɗo jatongu piccuɗo del hande noon ko ɗo ɓamra ha mawɗo wow zayyin ha tongu ɗa koyngal yanara hande ko ha mawɗo wow zayyin ha tongu ɗa koyngal yanara hande ko ha mawɗo wow zayyin ha tongu ɗa koyngal yanara ko janngano mbiya allif ba jorɗo jatongu piccuɗo del hande ko janga mbiya ha mawɗo wow zayyin ha tongu piccuɗo ɗa koyngal yanara joni ga ko mbiya ko nafata mbiya ga janganmi ga so adima hakkunde sara so serindima no windorto allif jowiɗo alif taƴƴo teguinte jubru ba jorɗo ja tongu ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗo del ɗo wonno arwande nde ɗimmere hande ha mawɗo ha saqiru ɗo ko wow taƴƴo wow zayyin ɗo ko ha tongu ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo ɗo ɗa koyngal ɗo ko jubur mbiya ya ay yanani jubur mbiya ya yanani ya mbiya ya nara ay ya nara yo rit ay ko yo ko yorit ɗum fof renndi ko oto wonɗo ne waɗa paamen kala jiiɗen oɗo a allif ganden ko a kala jiiɗen ba jorɗo ganden ko ba kala jiiɗen ja tongu ganden ko ja kala jiiɗen del ganden ko da on paami ɗon kala jiiɗen ha mawɗo ganden ko he on nani kala jiiɗen wow ganden ko oɗo woni ɗon kala zayyin ko oɗo woni ɗon kala ha tongu ko o tan woni ɗon ɗa koyngal nani ko ɗo woni ɗon yanara ko woni ɗon ko yo ari ardi hoto jiifi haqqille ma o pulaar o arabe o français o anglais o fof ko ɗon ko alkule janggata hen ganda no alkule binnorto ngara masade mbawa janngude ni foti kala jangde ko ma ndewa e alkule he ganda ɗe gayna ngaranano masɗe ma gayna ganda hanka kala ko winda janga wonno a rewi e alkule e masɗe ɗo woni jangde ummori koye alkule e masɗe mbawa rendinde mbawa jangude wadde hoto keñoɗe hoto keppe jaare jam ko janga hen fof ɗigga ka famani hen namdoɗa gando sara maɗa saggitma tawa a hañaki jangowo hañatako yo won tan teeyɗo so yonti a jogui vidéo ma jangu
majjirima ɗo gonnoɗa ya YouTube to nan toon moftanima mbaɗa tan dental mbaɗa diine mbaɗa TV jiita windannama waɗira dani e nawe YouTube ne wonno waɗino saaha se jangguini en beddoto on saaha no woɓɓe namdo en donc andu ɗo woni nde feere arani en joni wadde ndeɗo feere arani en wiya wadde joni yo en ƴettu kala ko janguɗen waɗe YouTube to an majjiraɗo jaaha toon tawa toon mbatta e portable ma janguitoɗa mbawa a saggi ƴeew bawɗo saggitma adi an saggito arayam wa 00 221 77 906 mbaɗa 14 81 mayi mbaɗa yaya li jiita wasaba mo ngara caggirɗa a saggani noon alhamdulillah dañiɗa hen yawo tan Allah mon nani windande mon adina nani ɗimmere nde nani gasi hande keeɓi ɗimmere ko musidɗo mon guiɗo mon alamudo mon nder e boowal yaya li kala Sénégal alhamdulillah rabbil alamina on jarama ƴetti alluji mon e kuuɗi mon mbañi toon janggoni ɗigga wassalam